Jinnaɓe jam won ga ayr kala kay o ɗum ni io di non attende tutte le Non, ça va, rassure-toi. Cathy, t'inquiète pas. Ça va aller, Inch'Allah. Cathy, il pose trop de questions. Comme tu en donnes, pourtant pour l'année. Ma chérie Eva, ça paraît. Dans ta chambre, aussi message ma gâteau robe. Ça peut changer. Aussi cuisine en ando. Ça paraît on a caché là. Aussi qu'on dit à fof, Cathy m'a Inch'Allah. D'accord. Entre temps, il faut me nous fin aussi. Il faut mieux il faut passer. Sa femme. Ok, Cathy, prends soin d'elle. Ok. Quelle est fille? À plus. Eva, arsiki, enduti tako food. Eva, mi yan foko jari ndani. Haydara jarani ni. Fudan ko façon appel fo be no di kam message mi halay. Suba fo ala bu jogi fenani hasar na pen. Te dum don ala sens. Tin ko sagam enduti ron food. Cathy, rassure-toi. Mais Arti, tu es enseignant en demi Arti. N'est-ce pas, à de confiance en toi?
Donc rassure-toi, ça va aller Inch'Allah. T'inquiète surtout pas. Inch'Allah, comme que l'on vit dans le ma confiance. T'inquiète. Je vais vous dire après une fois. D'accord. Benina. Ok. Ay coon jam nanta Bismillah ma. bani ba Tam jan ma ko ka. ala albarka wallahi Da ko bule. bani wallahi albarka ba ay coon Jam bola. non may mbay Yimbe galle ci. jam bol alhamdulillah Jam tanke. Mawdu. ayide wonde fo so koyɗe leelani woto huno ko leel e balɗe fo eɗen layde téléphone kono neɗɗo so tawi aɗa respecte ɗum haɗa yiɗ ɗum sa dañe mum haajo yaɓɓat kosɗe ma ha galle mumen ɗum ɓuuri teddude e noddude téléphone ɗum saabi koyeɗam ɗe hannde garangalam ɗo e galle mon en boy mi wiidem ko tan aɗa wayno mbawi poɗɗa wa jiiɗom fo yiɗete yidde nde jiɗmami nde noon ɗum saabi ɓornimi koye paɗam kuɓɓumi otam ha nder galle moɗon saabu yidde nde jiɗmami nde kadi min mi heeɗani gueɗe cakane kurkal ɗi ko mbaɗata ko somi yiiɗi neɗɗo mi yaɓɓat kosɗam ha galle mum mi haalan ɗum sentiment gonɗo e amo mi haala ɗum yidde jiɗmi ɗum nde min gurda hen min kalda min pamodira min nanodira e si noon mi ala e cakane mbeɗa yiɗma mbiɗa horsinma kadi mbiɗa yiɗitma saabu Allah ɗum saabi hande garalam ɗo e galle moɗo Umre. Wima bismillah ma. Kadi a waɗi kosde kilifa dal. Min kam komi debbo te kadi komi debbo desoteɗo tan. Debbo fof woni faare mum ko dewgal. Tawɗa kam ɗo noon komi janngowo. Komi étudiant mi yaha min université mi woni toon premiére année. Mi añani resi. Kon jinmi kala desoɓe kam yo tawni woppu kam mi kontina tawi kala janngowo jogui anni mum ko parde ko waɗata ko dañ hen hunde wawa naftorade jignami mum ɗum tan wonno hen inquiétude o kadi waɗi hen worɓe hewɓe ɓe mbiyat mama tawno haɗa jangga mbima belnanma mbima maɓe goppuma jangga jaaha ha nder ɓe calto wontanma probléme taw a tampini hen jangde nde a woɗɗoyi yakar jignama foof tasa jangde boni eyyi ɗum ɗonete ɗum tan woni hen ɗesmi mulde eyyi wallahi ay jiɗmi haalande dem min o siko Allah jaaɓi dañde haɗa jangga bomma kam wiyata par ce que somi dañi debbo janggoɗo ma waw reglandeɓe gueɗam guila e calcul aji am e gueɗe baɗe noon heddi noon woto huula haydara min ko mbimami ko so Allah jaaɓi a dañta ko musma e am jinnomi tan ko hebde réponse ma taw a jaɓani kam dewgal hakkude meɗen so Allah jaaɓi jangde ma mami toppito mami daro hen ha jottoɗa to poɗɗa yettade ɗo ɗum kam woto waɗ ɓerɗe ɗiɗi on banggue boom si Allah jaaɓi banggue jangde ma kam a yettin jangde ma jinmi tan ko dewgal men hummeta on côté da waɗi kam to rassuré inchallah woto hul toon heddi noon wallahi donc nananteɗa de wuuro ngo ko way on ay min woto hersam saabu min hersanima yimɓe sowno kaala cuuɗodirta haalnam ko wone mami haalanma ko wone am kaal ɗum tan hulɓinimi hen seeɗa boom eyyi ɓe mbi haɗa jogino rewɓe tata te hen tata ɓe ko hay goto anda toɓe ñaaji est ce que neɗɗo toon fof ne jogui añ te a waɗatno maltraité aussi te wiya rewɓe ma ɓen ɗon haɗa halki a fiyat a muccat a gastat a ƴattot foof nan hen wallahi ndeysan ay neɗɗo no daraja ma foti fof noon añɓe ma foti kadi min omo jiiɗa wona piyo debbo mi fiyata puccu fiyata debbo hay simi haɓɓi saret wawa harto puccu Allah yami jogade juru kadi ko dañɗa ɗo ko a daɗi guiƴe en temedere debbo hande nan ɗo e nder ngoɗo wuuro mi yiiɗi mi yetto galle mumen kono wonno aɗa muyni belɗam ko ana yeeɗa ɗum aɗa suku noon so woppi ladde dogani ha nder galle bamma jaggu juuɗe sappo eyyi min omo jiiɗa komi gorko poɗodira mala tan heɓata aha joguiɗo duwaw muynuɗo kosam belɗam on jogorimi hen tako an jogori dañde on chance
woto nan ko an ɓe kala koɓe añane taɗa ɓe gandi mbeɗa watma feere kandi mbeɗa haalda e ma téléphone ɓe jiɗanama ɗum moƴƴere nde ɗum tagi ɓe bonna ha ɓerde ma min ɗum de wonno hen kulolom mamgol noon ka ɓayde mbiɗa ɗum ala e ɓerde ma de mi nani mi jaɓi eyo jin j'espère que anni a fottita aadi non ayi am pirto aadi ka yarata pirto aadi ka yarata min so Allah jaaɓi ɗum ɗo hen weeɗanam jinnaɓe ɓe je nanema e bamma peccita en famille wiya kom garoɗo tan salminde pour kamɓe quoi wallahi jarani ɗum heewi ɗum ɗo noon annen pour wona haydara noon de ya so coccoɗo tan coccoɗa haade ma jarani de an ɗum fuuɗan coɗa mi jagganam ɗo tampide an yooɗo mo jaggu ɗum ɗo a jaggu tampide ala min hunde fof aɗa jarni wallahi heewi min hunde fof han so wawno jippinandema hoodere ɗo mi ngabbat dow kamum jippinanma ɗo hoore saabu aɗa jeeri ɗum gaari noon mi hebbito galle jarama inchallah jaram hi soɓe gari mi salmini moƴƴimami nan mi salmini umrem hani yaade umrer tiɗum tanket sik Allah jaaɓi a dañta ko muusma tanket sallah jaaɓi arawa bandiraɓam hebbiti arawa onon yiɗɓe gonga saliɓe fenade onon teddinde mahodiral sanjantoɓe gotagu paamen koye rentude yonti hande o en carima jeeri en caakima waalo en lurdiɗo hakkude ɗo hande o guini ngala parameji taƴi labale ngakki diili hirki e keji imam gonto ɗo debbo ko cukalel wayi debbo ma won cukalel ɗum bel sofani Jeynab ɗum ɗo wona ɓornugol nenam elle wona joom suudu imam min leegal ngal fof ɗo tournumi fof Jeynaba ko ɓornoto ko Jeynaba ko ɓorno ƴew tan oɗo tan elle jaho sport ɗum ɗo yooɗani hande ka kilifa ka joom suudu imam hay sa hersani hoore ma kam a hormaki hoore ma kormoɗa imam a gayi eyyi anani ko jimi andindema jin hoyaw ko mi deede an subaka Allah mo pinɗa fof tan aɗa yiilo ko kalɗa ya eppi sax an min ɓornugalam holko wonduma hen holi haajuma e ɓornugalam an haade mi may tan jooɗoɗa ɗo piya wuteje ma mbaɗa kalayel ma gona e rendinde me Allah a wawa rendinde me Allah aɗa ni ko jinmi ko ya jaggam no nawliraɗo ni ka desaɗo komi desaɗo gorko ko enen ndendi poti hen ni haydara ɓuurorani hen galle o kadi enen ndendi poti hen ko weeli kam mbaɗanɓe te ko mbaɗanɓe ko komi tolniɗo hen ko génération am mi waɗa ɗum ha weela Jeynab min ko an woni mo nanggani komi yumma kono min mbeɗa nangui ka ɓiyam saabu an e Ramatam jadanno ko ɗon bammum Ramata yima ha resma kadi min mo mbiyata komi mawɗo ko cukalel wonno ñande fo sangi ɓoggol kono an en tant que joom suudu imam comportement ma oɗo yooɗani sa wonano mbiyam mi haalantama ɗum mbimi ko nden gaynoɗa haala ka ne mbiɗa nde ramata ko ɓiye mimi wona ɓiye komi nawle jaggam no nawliraɗo ni anani ko kalantumami ko kadi an e Ramata ko taƴƴata ɓerɗe monɗe ko no fasnade haɗe pasa koko goynanmi bammum Ramata ko jamma ko ɗum mettata mon te ala ko mbawɗon hen ko ɗum woni kadi kala nde jaltuɗo e galle he e jaam mi artirama ɗo e kusumma ɗi haaluji ko boni Jeynab konko sa yalti galle o tan o wona ɗo e ten kanko e ɓiyi ko ala fof koɓe mbatta kam sa haalani en joni mi yalta galle o Jeynab a yaltani galle o arga e Jeynab a yaltani hande a yaltani jam ko mbaɗɗamo kadi boñen woppu suko o a yi nde jaami fof e welama mi arta galle o e kusumma ko an tan ne kay ko an tan ɗum ko woni ɓornugol makko ngal yooɗani leegal ngal fof ko an addi ɗum leegal ngal fof tottuma hurum on hurmo yiɗi surtudde ko ɗum gonne waji ko ɓorno ko wona samanam mi soodani wona samanam jari ko yontande an ka en foti famde ɗum kam mi soodani ko ɓornoto ko kadi
sa sodani hoto te ɗum ko yontande jabbo course ma mbirta juula ha sa malli jeeyaka hen mallo jeeyaka hen juulu ɓoppo cukaɗel ngel ɗum ko yontande anani ɗum ko yontande ina hannima kat sa wi Zeydi Fisdi Khalif e Big Weltare TV mbiya jalbi sponsor officiel Zeydi Fisdi Khalif jalbi ko galleji battamle miji yeyata terrain ji kono ene wonde peinture baɗɗo fayida sa mahi a yiɗi galle ma yoda yetto jalbi peinture aji baɗɗi fayida ɓoyoji duuɓe kitale taw bonani taw furani bandi haɓe jalbi partenaire officiel. Ça va? Bien, Inch'Allah. Bonsoir, monsieur Sow. Ah, ok, quoi, réunion Gonda. Ok. Merci. Ok, d'accord. On se capte, Inch'Allah. Ok. Excuse-moi, non, Cardiciel. Allah a un problème. Ça va? Oh, Iba Men. Ça va? Salut. Ça va bien? Le grand journaliste. Ça va? Ça va très bien. Bien, alhamdulillah. Bon, c'est juste comme une note de nomado. Parce que mbeɗe heɗomade feewi guiɗe émission ngaji ma to radio ji to hay télévision machallah mais e ko jimmi widema rek Iba Men il faut bien faire attention e ko kalta parce que tout le temps mbeɗe heɗoaɗa haala won ɗin certé kawuji ɗi gandanɗa hoorema ko kalta ko a anda ɗum te so tawi a renaki ne wawi adan dem des probléme ɗi gandanɗa hoorema ala foti bawɗa ɗum woytade toujours saɗa waɗa a rentoto pour en cas jangge jaam aɗa heeɗimi Très bien. ok bon ɗum 5 millions woni 5 minutes. waɗo 5 millions pour émission ma vendredi mo jognoɗa wadde o e kawɗi mbatta traité ni mo goppa ɗum 5 millions. Pour Kalisam, c'est de l'argent. Mais je suis désolé, monsieur Sow. En Bida, j'ai informé pour calmer comme Anda, et là, tu me corromps avec 5 millions. Je te conseille de faire le social. De tout à foutre du même, quand tu 5 millions. L'éducation et la santé, ne pas de tu ne peux pas me corrompre. En tant qu'Iba Men, je suis l'ambassadeur des journalistes. Et je vais informer juste et vrai, pour toujours. Ouais. mais est-ce que ƴiiru kalɗa ko no feewi Très bien. 5 millions to tumani Ils sont des 100 millions. ah ok mami haalani ka anda Bismillah. aɗana waɗa kadi ka anda te aussi so tawi a renaki ma wonno des probléme ɗi gandanɗa hoorema andani to koytoɗa ɗum En tant que c'est mon métier, je suis une balle dans ma tête. Je vais aller jusqu'au bout. Ouais. Ouais. Je suis désolé. Mais quand même, tu peux avoir un autre, mais pas mon Iba Men. ah bon En tant qu'Adawada, je vais écrire, je vais dénoncer. Et prochainement, invite-moi dans un milieu plus respectueux que celui-là. Merci, ça. mais jeune amoureux, est-ce que ça va c'est comment itte 5 millions mi tottuma en tant que doro so aɗa jooɗe woni miskine allah hay sa wottima hirtorago mais ça ne va pas o somi andino gami haadara e mum donc vaut rien quoi non.
alhamdulillah min jetti Allah jetti jinnaɓe bandiraɓe jetti moni kala funnague hirnague reway worgo ha yettiɗo jarama no feewi ko onon jettini min ɗo jagguɓe hen guila fuɗɗore ha yettiɗo kolli min yidde e korsa machallah woni ɗo o ka ndar rek wona ala anduno ɓooyi enen ɗiɗo men pot a yeeyi yasama ko kulɗo wonan ko annudi kam ko padda pour haalandem ko cohla so mi ala temps komi jahow lawolam fattus filija nodduɗon so halnade mba ma totta n'est ce pas walla ka a suusa jangol ngol mi jaggirtama ɗum nak saka meeɗa yaade Europe ɗum jiɗɗo darata ko watta ɗo ko komin ɗiɗima hen artir hakkille ma mo nanduma e mili he wonani min nanduma hen walla wonami ani go ñin mbaɗa jam jam ɗo ulludo yarata ɗo ñeeha andi ko mbimami ko hangaka no feewi gueɗe ɗiɗi tan addi kam ɗo mi ala tamo pertani an ala andi ɗum sata Doro Sow jinmi andude onon ɗiɗo hollum woni probléme mon e ko noddirtunoma an jaggirɗa kam komi cukalel 2 ans walla mo keɓɗo 3 ans ɗum ko vie privé am pourquoi mbiɗa haalanma ka nenam non noddanoma nde mbaɗan jooɗi toon tawi kam galle makko mon momi kidnappé aɗan ko waɗi kam jahal min kay no waɗi haw ɓocciti hawmo nodduma ɗum waɗi kam jahal ɗum ko hakkudamen moko hakkudamen Doro Sow an haajuma ala hen ko vie privé amen ana ñakki fayda haw a ari toon o ƴefti téléphone mo noddi kam namduma kanko est ce que min namdimamo holko mbaɗanɗa e nder galle o sohlade ala importance ko bangam gérame bangue ma aɗan ko jiɗɗo an keeɗi nane ka mbiɗo cukalel mawni cukalel ngel ɗon ha joni mbo wawi fawde ɗum e lawol komi jiɗɗo teeya Doro Sow nde gandanmomi nde mi hoyɗani an mbaɗa anduma mbaɗa wawma wiide ko waɗi capable e ko waɗani capable te sa naati mili he caggal Allah e nela ɗum ko min kon teey garta hay koyɗam he aɗa heeɗo kam c'est parce que mbimami ko a faami ɗum wirtiɓe toon ɓeɗe ɓenna so woni ko avion e auto min mboɗome jet privé a faami en gonni ɗa fota komi jangaɗo jangre ko mawɗo cukalel jangira ya a faami heddi noon kanta hakkude ma e Doro Sow ɗum ko an waɗi concerné min haajam ala hen wayno kam ko muccede wuttoya lawol mum ni ko heddi ko mawɗo so yiya o mawni yo ƴeftu kurus makko o wirdo ñaago Allah sabu dégaji mbaɗaɗi heewi enen gondiɗo a pari wala parani yalla o remi par haala saɗa suuside ko ɗum e pincu non pas encore haala ka ko fotani haalede tawa par ce que parfois haale ne woya mbiya haala ko ngoyata wiyo komi kala le jour momi fotani haalede o parfois haala woya mbiya haala ko ngoyata wiyma komi kalaɗo tomi fota haalede bientôt momi haalne ko tournata e hoorem ko momi haalne ɗum ha ganda ɗum mbatta hen hakkille est ce que tu as compris tey
min komi yumma mi wona guiji on koye hoyɗude yaha neejo ene refte caggal sukaɓe tardu mi waɗat temps makko ɓernudemo ɓeni law ɓooyi Alors, vous avez lu l'effet divers? Vous savez ce qui se passe dehors? Radio ji, télé ji. Qu'est-ce qui t'a poussé à faire ça? En tant que fils du Khalif, en indépendant que porteur de voix, mais pas dans le détail quand même. Tu salis le nom de ta famille ainsi que le Khalifa Bifouf. Pourquoi? Juna, comment il a commis le gaffe comme il veut. Pardon? Moi c'est tout. En tout cas, une chose est sûre, mais toi et à la vie, quand le Covid a commencé, a été warné. La drogue, les prostituées, le blanchiment d'argent. Tu m'en veux tout ça, comme ça a changé. Tout ça c'est moi, je vous demande tout simplement de faire votre boulot. C'est tout. On va faire notre boulot. Ne vous inquiétez pas.